tigi musidɓe tedduɓe jeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV calminaɗi teddude fewde moon sikki ala gonɗen koye ñalawma aset na hawri e sappo e joɓi lewru juko hitande ujunaji ɗe nogas jeegom konngol amen waynoto ko ɗo e guesa ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba khalifa teddumo Médina Gounass guesa ba wiyete ko juurorde walla ni mbiyen ɗo faaba ko yettudal en feewi noon so tawi on nani ɗo sawtuji amen malla on jimin ɗo tan on faami ko woni sababu o machallah sababu o ko ngol ɗon dawol gadigol wadde e kala yontere e kala ñalawma aset Médina Gounass e guure takkiɗe Médina Gounass ina gadani Allah yaltande Allah kono kadi e arde gollude yamirore arde gollude golle almudagal e kala ñalawma aset ko yettudal no feewi noon eɗen gandi guili golle ɗe puɗɗi ala ko humpi monen jeeɓiyankoɓe tedduɓe oɗon ndewidi foof e Ayaw moɗon Gounass TV to banggue golle guesa ba ko yettudal no feewi noon oɗo ñalawma hande bandiraɓe tedduɓe jeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV dawɗen ko ɗon e nokku mo gandantuɗa ko makkari ndi eɗen gandi noon makkari ndi pompanoma kono kadi wonko remano hen kono oɗo ñalawma hande no yimɓeɓe jaltirini e to banggue keewal ngal sagataɓe sembolinɓe ɓe gandantuɗa jatirta caggal to banggue yamirore kala ndedde golle dental ngal noddi eɓe doga eɓe noto machallah ɓe gaari e keewal e mawɓe foofen dey gaari gam domde nden ɗon moƴƴere Allah ɗe gandantuɗa ala to heɓoto so wona e oɗo nokku mo gandantuɗa mbaɗo guesa barkinba mo gandantuɗa kala barñuɗo ɗo nden ɗon warñede ina lomtano ɗum dendagal nehmaji ɗi gandantuɗa ina wawa dañde aduna e lakara eɗen jettir ɗum Allah no fewi makkari ndi noon dawama golle ɗe ina jahno moƴƴi no mbiruɗen ni ko demal ngal machallah eɗen gandi ɗo remanoma caggal muɗum kadi wattama dialo beyat kono kadi fofde ko ha ɓuura wawde labde tan wadde so ɗo remano so remtama tan firti golle ɗe ina jahno moƴƴi ɗum noon eɗen jokka golle meɗen so hawrite welede jeyɗo humpidde bandiraɓeɓe oɗo saaha to banggue golle ɗe ne woni e yarude kono kadi pour mbawon dakmitoyade humpitade dennagal gueɗe ɗe gandantuɗa ko gollano e nder guesa ba eɗe hakkude ɗo e yontere nde gandantuɗa aset mo ɓennude no oɗo ñalawma hande ma en mbaw humpitade ɗum e sawtu ceerno men Alaji Aliou Kane ma en eto jokkodirde makko kono kadi en jiiɗo mo gandantuɗa ko ceerno men Sarif Mamadou Seydou Haydara toon e Darul Hijratu kankone kadi oɗo sa emo taweɗo e bandiraɓe gandantuɗa ko wayniɓe leyɗe sappo e jeetati e wuuro teddugo Médina Gounass e guure takkiɗe Médina Gounass wadde noon joni joni o ala no mbatten so wona taw ko jeehen etoɗen jokkodirde e mabɓe so hawrite welede jeyɗo rewem je nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko weltare tan ko weltare tawa ɗo to hanki tawa hande yetta Allah no fewi min Sékou de Madina Touat miɗo yetti Allah e nelaɗo mum saabu mi tawama ko heewi ɗo fama leɗɗe nde ɗofete miɗo dari mi golli hen mi remi hen mi waɗi hen gueɗe gueɗe Allah jarama noon wonɓe gondunomi hen hande ngalaɗo kono noon Allah gaccuɗomi ɗo mi yetti on Allah gollande ceerno ala teret a gollat tan nde wonno golle gasata ceerno kadi i weeli gollande saabu sa yi neɗɗo kala jiiɗom yiyami heptinami wona min ala ko ceerno mawɗo goto wiino neɗɗo amen Banjul Sarakulle ɓe juuli he jama ɓe jalti ko o wahabi o ɓe jalti futuro tan o noddimo o wimo an de ko Médina Gounass jeeyaɗa on wi eyi wi hay goto hemon dental Médina Gounass heptinirtake bamum heptinirte ko ceerno gonga wadde ko ceerno woni fof ɓeyden yettude Allah ɓeyden tinnade ko Allah okki en ko famɗani ganduɗo ɗum ko noon wayi mbo anda ɗum iɗum foti andu kadi mi sikki mbo anda ɗum ala saabu gandirta ɗum ko sa ummima ɗo a yeehi to gummiɗa to ko nden laaɓatama ko Allah hokkuma ko en jetti Allah noon no feewi no feewi no feewi no feewi eyyi oɗo Ousmane Touré ko neɗɗo moƴƴo min mbawmi wiide saabu kala tomin kawri ko jaleɗe makko gartomin nande hay somo e nder suudu ɗum noon miɗo sikki wona min tan andi ɗum e Ousmane Touré ko yimɓeɓe foof gandi ɗum e Ousmane Touré ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo moƴƴo no feewi no feewi no feewi kadi dawol ngol omo walli hen 100% eyyi omo walli hen 100% ɗum fof koko yettirte Allah nde wonno ceerno kañum Allah yeeɗi ɗum ko heewi eyyi kala binoɗo iwa ano wayetake Allah artiri ɗum ha e junggo ceerno eyyi minen fof ko hen min tawa saabu to min jibinato sindo tawi ko toon min mawnuno han min mbawano hadde koye amen wade no fotani won eyyi
kono noon nde wonno min jibinama to min mawni ɗo min Madina Touare ɗo gardumi ɗo ko duuɓi 7 jeetati am o ko ɗon timmi hikka ko babam feri ari ko duuɓi 60 e duuɓi 4 andi ɗum wona caaka kadi koko yettiɗa jetten Allah noon jetten jinnaɓe men ɓe ittuɓe en toon gaddi en he ɗum ɗo wawɗo fof jagga ha tiiɗa tinno tinnano hoore mum tinnanoɗa leñol ma fof saabu goto e danda leñol goto e danda leñol saabu ko mbatten ɗo ko haɗa ɗo rema ɗe gese jiita fof a ñamat galle ceerno duuɓi a hawrani heɗo lacciri ñamete a hawrani heɗo suuna ñamete a hawrani heɗo maaro e ɗum ɗo ko maaro tan ñamete ana ɗum ɗo waɗiri ɗum ko ha enen fof dañen ha gandodiren ha jiɗodiren saabu kala fottuɓe ɗo jiɗodirat kala fottuɓe he mba guesa on jiɗodirat ɗum gila adande ko noon wayi ha ila yawmi dini kala fottuɓe ɗo jiɗodirat tawi kadi ko saabi Allah jiɗodirɗe eyyi goto hemen cukayel hen mawɗo hen ƴoƴƴo hen e kangaɗo hen galo e miskino fof kala ɗo kawruɗen en pijan jane enen fof poti ɗo Allah jarama noon on jarama eyyi mawɓe ɓe ni ɓe jarama oɗo kam miɗo andi ɗum imi andi kadi oɗo Mouhamadou Siraji jubbana en seeɗa e affaire dawol ngol no jiiruɗa affaire dawol ngol no jiirumi ngol ni ko yettere Allah dawol ngol arama ha heewi neɗɗo fof yii so tawi ujunere ariɗo e heddi ujunnaje ɗiɗi to saare to ɓe garani ɗum noon yo yimɓe ɓe mbattu hakkil gara ndema gese ceerno ɗe gayna ɗe jaaha pofta pada coñal eyyi so coñal ngal ne ari garen so duggal ari garen kala ko waɗete garen si en gari tan keɓen ko dañi heɓete ko goto fof hoota galle muɗum i laaɓi i teddi i yooɗi i moƴƴi taw wona kam waɗi noon hoore mum ta ko barke Allah o wali Allah en jetti Allah no feewi neɗɗo sa wiyama ya haal ko ganduɗa tawat haɗa welti tawat haɗa softi saabu kalanmi ɗo ko kala jiiɗo ɗum he ayawo he walla nani haala am andi ko kalanmi ɗo ko miɗo ɗum andi dawol ngesa ceerno ala mi wona koɗo he abadan mi wona koɗo he dawol ngesa ceerno Allah jarama noon on jarama eyyi ko jaam tan Cheikhu kala ko haali ɗo o haalde ko gandal wonko heddi hen noon saabu holko heddi hen omo andi mawɓe ɓe o tawdiranno ɗo nde ceerno Maysour ardi dawi ɗi omo andi hohoɓe ɓe o wandannoɗo ɓe neɗɗo kam kala ko famɗi ko andi sa ƴeewi ɓeɗo waliyaɓe ɓe ndewe neɗɗo goto andi ko Allah nelimo ɗum tagui mi wiide ceerno ko nelaɗam Allah min saabu sonano kanko mi andata gandumi ko kanko andinimi ziyara andinimi juurade waliyaɓe andinimi mana sarifaɓe andinimi ndeke o ko nelaɗam Allah min kadi tawde woni ɗo jiimomi ɗo hay goto wonta yonam sona kanko min ko kanko woni nelaɗam Allah kanko noon nelaɗo makko Allah nen toon kono min ko kanko woni nelaɗam Allah saabu so hafte koye makko ndewami wona boɗejo wona ɓalejo ɗum noon ko Cheikhu haali ɗo ko seedantagal mum enen Madina naɓe kala to mbawɗen wonde aduna he eɗen ceedi gueɗe baɗe ni eɗen ceedi kala to dari ene wiyete o ko Madinajo ndeka ko ceerno woni ɗon en nanani probléme waɗe dunde babana ha keɓɗen hen ndeka ko ceerno woni ɗon tawde noon ko noon Allah teddiniri ceerno hettini ceerno yetti Allah o yettini en Allah on so tawi en mbawa waɗanno hay hunde sona dawde guesa makko dawen guesa makko sen dawi guesa makko hay sinno tawi ko baɗon amma wawa gollude daro e guesa he kam barke guesa ba kam keɓa ɗum noon onon sukaɓe hande yontaɓe ɓe son gandino waliyaɓe yawtuɓe ko daraniɗo enen fof en daroto goto fof ne nimsi sinno hande mi andi mi rutto e cuka kam saabu on saaha dawete ñamde ala yarde ala kono wallahi ceerno meeɗiɗo wiide on kirtima ceerno Maysour o wi ala o wi imo hirtaki de namta kastar ala o jeehi woni ɗo jaron kala jarnoɗo wottaki hakke ko haari walla Cheikhu wallahi ko noon e on saaha ɗo ko waliyaɓe ɓe gardoto ceerno Maysour e ada ɗo beele ceerno Maysour wona ɓi ceerno Amadou Baro beele ɓi ceerno Amadou Baro so dawni Alimou Saydou on fotani dawanede ceerno Alimou Saydou noon ko jiiɗane dawane ko foof komo jogori jibinde arifu billahi o ceerno Amadou Tidiane neni ceerno Abdoul Adji ceerno neni ceerno Ibn Oumar ceerno neni ɓe waliyaɓe Allah nele men tanum Cheikh Tidiane nena ko ɓi Sarifi Alassane ɓeɗo so dawani jeeyaɗo Allah enen ala ko heddi en tinnoɗen muñodiren
jaajodiren jiɗodiren gonɗinen ceerno men jogoɗen pellital en nawlirtama ha aduna firto min ko ɗum tan mbawi wasiyade on ngol ɗo dawol noon sone jokkirani gandon koye jaam tan goneten mi salmini on mi juurima on mi ñaguima do ceerno Moussa ñawru ñang andi hewɓe gandira ɗum hewɓe ganta ko ceerno Moussa ñang kono ceerno Moussa ñawru ñang ceerno Oumar Alpha ceerno Khalidou Ndongo ceerno Maysour ceerno Baro ceerno Aliou a faami ceerno ɗo ceerno Oumar Lo ceerno manan Oumar Sall ceerno Mamadou Mangane ceerno Yaya Mbaye ceerno Alassane Dadiɗo en ɓe ceerno Mahamoudou Diop en ɓeɗo jeeyaɓe Allah eɓe keewi koɓe capanɗe jeeɗiɗo kelka taw ko ɓiɓe alhorma en ɓolɓe fedde ceerno Tiyane Ɗahiru en nde fedde Daro Ceeke en nde ko maɓe gono hedde temet tati fawɓe ɓeɗo jeeyaɓe Allah ko hoore kono on sa ceerno Oumar Alpha so tawi dawgo ruuki o wiya kala hande mo jamdi gañi min Oumar Alpha yomi ñawde e jomum ñalawma janggo on sa waliyaɓe mbaɗa cowtiji ha yimɓe ƴeeŋa jiita ko woɓɓe ne piito jaale hay goto watta o jeeyaɗo Allah ceerno Alaji Mamma Saydou radiallahu taala hen gotol o ari o julnude ga yimɓe ceerno Ahmad Tidiane waliyu Allah o ummi banggue rewo omo fayi banggue worgo o wi ba Algasum Baro en ƴewata jeeyaɗo Allah o beele kam hande o meeɗa julnude en kam dañen waktu ceerno Massour weeɓani o dogo fali ceerno Tidiane ɗahi e ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiane o wi ceerno wiya ar juulen o wi mimi juuli jama on ñande kanko ceerno o juuli toon Salifana o julde ceerno Salifana o julde ceerno Takusan o waktu ɗi fof dañde ceerno on sa noon ceerno Alaji Mamma Saydou wi oɗo jeeyaɗo Allah omo daɗimi to Allah gueɗe tati omo daɗimi to Allah wawde andude hono neɗɗo wondirte omo daɗimi to Allah yawde jabanede duwawu omo daɗimi to Allah wawde yurmade tago ngo wona ko noon jiiruɗemo koni de jiiruɗemo yo Allah waddu ene makko jayi seyde wujude sallllahu alayhi wa sallam ceerno ko gueeƴ hayso gueñe joguiɗo haaɗi kanko hakkude makko Allah hay goto andaɗo haaɗi inchallahu taala Camara mi salmini on mi juurima on mi ñaguima o duwaw mi neldi on duwaw yo Allah weltin en jayi seyde wujude sallam ceerno Ibrahima Dia ɗo kam hankkandi ala ko ceerno Ibrahima wawi haalde ɗo ko onon ko haala ka ko haaltino fof haalama gasi so wona tan emin ñaago Allah tan yo Allah junno ɗum ɗo ha juuta ononne kadi arde hono dani ɗon tawa daw hono dani ɗon coftina ɗum nde ɗo softede oɗon ɓeyde ɗumen oɗon mbaɗa hen kadi hono tarikaji baɗi dani oɗon nana hen kadi ko hay goto wawa nande so wona e darde moɗon hono ko ceerno oɗo haali joni Touré haali ɗo joni ko ɗum ina weltinimi min ñaago Allah tan yo Allah junno ɗum ha juuta ye en gon almuɓe ceerno gurdam e mayde amin bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala rasulillah amin alhamdulillahi rabbil alamin jettode godini Allah ene laa ɗum min kam mbawmi wasiyade dental ngal kala gonɗo ɗo yo ar dawol gonga sa ari dawol aɗa jogui haaju ñaago haaju o ma Allah humto haaju o min mi majjirama ɗo portable e dawol ziyara balɗe ɗiɗi mo ga jiitumimo nde garmi nde miɗa ara miɗa ɗoofa huuɗo miɗa ñaago Allah kala ko ñaagaɗo e mbaɗo guesa koko jaɓoto yo Allah hollitam portable am e mbaalu mbiɗa majjirano ɗum fof Allah hollitimi ɗum noon koko yettirte Allah kadi joguinomi ko weelo ñaaguimi Allah yo Allah hokka moto Allah hokki moto ñande tati ɗum koko yettirte Allah sukaɓeɓe yoɓe gar dawol ɓe ñaago Allah yo Allah hokkuɓe koɓe jiiɗi yo Allah ɓeyda enen jaam ya barke ceerno meɗen kala mo joguiɗo weelo so ari o ñaaguima moto ma Allah hokku ɗum moto sa heeɓi moto kadi kolla ceerno Siraji Papa mi heeɓi moto ma o wiya ma Allah wattuma goɗɗo keso Allah wattuma keso goɗɗo alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Bayel Mbaye min calmini min juurima on min calmini dental ngal ko ari ɗo ko e julɓe arɓe ɗo ɓe alhamdulillahi min duwanoɓe ceerno ne salmina ɓe ina weltina ɓe ina duwanoɓe ina weltaniɓe alhamdulillahi rabbil alamina Bayel Mbaye jinnomi haalandema tan ko guesa mba hande kadi ɗum ɗo koko wowno koko wattannone kadi koko wawano koko wattetenone kadi kono hande nde ɗo nde kadi wowande e nde ɗo wattande nandani eɗe battanɗe kewɗe walillahi alhamdu ɗum kadi en jettiri ɗum Allah koye duwawuji makko ɗi kanko ceerno alhamdulillahi rabbil alamina golle ɗe moƴƴi no feewi yimɓe gari no feewi notitima nde ɗo moƴƴere Allah ende wonno eɓe gandi ko dañoto hen ko ɗum waɗi hay goto heddaki kamɓe fof ɓe gari ina wondi
weltare softere nde ngannduɗaa kadi wowaani yiyeede min jiiɗo hannde mawɓe ina golli ɗo golle ɗum mbayri ɗum yiide ɗum woni hedde duuɓi 50 en ko hannde jiitumi ɗum hannde dawi ɓennooɗi fof e ko waɗatnoo e dawi goɗɗi ɗo e to fof mi yiyani ɗum hono no hannde no jiirumi ɓeeɗo golliri ɗum ɗo ni ɗum ɗon fof ko barke Allah e tasarrufatuji ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba radiyallahu taala anhu ko golle makko woni ɗo ko kanko dawi ɗo ko kanko dawanaɗo ko kanko gollata ɗo kanko woni e gollude ɗum waɗi naane mbimami gesa mba e hoore mum hannde mo waɗi komo tini huɗo ko kam tini halkare mumen eyyi o jalluɗi ɗi tini malal mumen ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamina hay ɓe gandanɗa hoorema dawantano koye mumen ni ndematano ina pofti kamɓe fof hannde ɓe dawi eɓe jogui kaalaji mabɓe ɓe daadi ɓeene goni yeeso ɓeɗo goni caggal ɓe ina pewna ɓeɗo ina pewtina ina moƴƴina ɗum waɗi huusiŋaji ɗi fof pucci e ko wona pucci fof ina heedi yeeso tabarakallah ina golla yimɓe ne ndewi e huusiŋaji ɗi ina pewnito kala ko huusiŋaji ɗi ɗaccuno woɓɓene kadi ina jeewi ɗum ina ndewi caggal maɓɓe ina laɓɓina koɓe laɓɓinanno ko ɗum waɗi ɓeydima laaɓde ɓeydima laaɓtude ko ni andano gila e jamanu ceerno men Sidil Haji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu en jetti ɗum noon Allah en jettiri ɗum kadi Allah kanko Sidil Haji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu nde wonno ko kanko ko golle makko woni ɗo ko kanko golli ɗum ɗum waɗi wayi no wayi ɗo ni holɗum leɗɗe ɗe jii toon ina adde ɗo e galle ɗe leɗɗe ɗe jiiɗa ina adde ɗon leɗɗe ɗe ko kanko tenanno ceerno hamme eywa ɗeɗo gesene kadi ko jiiɗa ina dawrini ina gollide ni kanko golno ɗum ceerno makko Sidil Haji Ali radiyallahu taala anhu ɗum ɗo otoji ko garata ɗo ko fof e ko dillata ɗo ko fof e ko ranmata ɗo ko e ko jalbata ɗo ko fof ko ceerno makko ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu eywa ko heddi ko monti ɗo e ko montata ko e ko mawnata ko e ko sirjinga e ko sembinta ko ɗum kadi ko ɓi cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ceerno makko Chérif Ibn Omar ko ganduɗa ko ɓi Cheikh Tidiane ko ɓi nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ɗiɗo médailluji fof on no ƴefti tottimo ɗum kanko Sidil Haji Ahmad Saïd radiyallahu taala anhu ɗum waɗi hannde alhamdulillahi rabbil alamina dawol kadi ari ngol wowani arirde gollama no wowani gollirede eɗen ñagone kadi Allah nde Allah ɓeydanta en ɗum ɗo sembinanta en ɗum ɗo junna gurdam ceerno men wonde e hattan e wonde e mbawdi saabu kanko eɗen gandi janana omo ɗo omo wondi e men ɗo omo wondi e men ɗo jemma e ñalawma alhamdulillahi rabbil alamina e min calminima an mbawen mba e radio o fof ne emin heeɗiɓe ɓe e yiiɓe ɓe kamɓe fof woodi koɓe jii woodi koɓe nani nanoɓe ɓe woodi ko nani yiwoɓe kadi woodi koɓe nani alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗon kadi la ajaba fi dalika wona ko hawni ɓe ɓi ida sahara al ilahu unasan li saidin fa innahum suada alillahi alhamdu sukaɓeɓe fof ina belti sukaɓeɓe fof ina golla kamɓe fof ɓe gardi e coftal maɓɓe eɓe galdi laaɓal maɓɓe e ɓerɗe maɓɓe e to terɗe maɓɓe fof ɓe gaari walillahi alhamdu awalan wa akhiran to adande e to sakkitore wahiran wa batinan ko suuɗi e ko feeñi calmini ceerno men ceerno Ibn Omar ceerno radiallahu taala anhu kamɓe fof alhamdulillahi taala moni fof ko ceerno woni ɗo mo heewi en teb eɗen keewi mo teb eɗen juuroɓe ɗon kamɓene kadi wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh machallah tabarakallah kala gadduɗo haaju daguiɗo ma Allah humtan ɗum so wi kanko koyo Allah hokkuma ɗum ɗa koko moƴƴi koko dagui so Allah hokkiranimo ɗum hokkamo nokku goɗɗo ɗo dagui ɗo sikkirano weltinamo kanko jaaɗo kanko golluɗo o goto fof no andi woodi ko dañata ɗo alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah hokku en nande ɗum ɗo famde ɗum ɗo jabde ɗum ɗo rewde ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin sukaɓe yo tinno yo mbaɗ force mabɓe yo mbaɗ himɓe mabɓe golle ɗe jaaha fewniten kala kode koɓe ndewi hen kala jiiɗo hen kuɗel nguel fewnitaki ɗum yo fewnu ɗum anda ko fewni ɗon ko golle ceerno mum ko ceerno fewni alhamdulillahi rabbil alamina on jarama no moƴƴi machallah alhamdulillahi rabbil alamina ɗum ɗon ne kadi ko wasiyam e mabɓe o koɓe gandan koko gandanɗa hoorema ina moƴƴi e mabɓe ina moƴƴi e men saabu sa yaari seesa a yaari needi ɗum ina moƴƴi e ma ɗum ne kadi ina moƴƴi e men enen walillahi alhamdu haalanoɓe yimɓe ɓe holloɓe yimɓe ɓe almudo ko ma holla almudo bandum holko woni almudagal e holno almudagal wayi
e holno wayete e holno foyete wayde seeɗeni ngara garde ɗe needi seeɗen dutto duttude ɗe needi woto en dannodir woto en dublidir woto en mbattoon goɗɗum kala ko nganndanɗaa hoore ma hawraani e needi ceerno men radiyallahu taala anhu kanko no ono hiri en ni so en ndewi ɗum tan nafat en nafat dabbeji men ɗi nafa kadi gurdam men ɗam so en ndewani ɗum tan en moolima Allah ɗum ma en jii heen ko ngannduɗaa wona ko jinnoɗen enen wona kanko ne kadi ko yinno ɗum noon yo Allah hokku en nande ɗum ɗo weloji ɗi yo jaaru seese motoji ɗi yo jaaru seese woto ɗaɓɓu dublirgol ganda o koto guesa ceerno ma yano annene kata ko guesa ceerno janɗa mbaɗa hen needi mbaɗa lamderankago kanko ne waɗa needi o waɗa lamderankago jaaron seese jettoto ɗon seese alhamdulillahi rabbil alamin ɓe saritaji ɓene kadi ko hono noon ko ɓe trouvoir uɓe kadi ko hono noon otoji ɗi kadi ko hono noon alhamdulillahi rabbil alamin e heñare ala ɗo an saɗa wondi e ceerno haqiqatul amri radiallahu taala anhu oɗo ceerno men holko keñotoɗa hay hunde ala ko heñe toon hay hunde ala ko heñete toon saɗa wondi e makko tan to ɓerde ma e to terɗe ma hay hunde ala ko heñete toon ɗum noon oɗon fof sukaɓe wonɓe ɗo ɓe oɗon gandi oɗon jogui haajoji oɗon gandi oɗon mofti doole mon goɗɗe ɗe ganduɗa sembeji mon goɗɗi on jaltinani ɗiɗo taw jaltineɗi joni kolle ɗum guesa mba jaltine oɗon mofti ɗiɗa goto fof no mofti dewle mum goɗɗe no andi ɗo mofti ɗum ɗo ɗum noon yo ya yaltina ɗum ara waɗa ɗum e guesa ceerno he jawnen gasnen guesa ba fof soɗen lawol gotol golle ɗe moƴƴi no moƴƴi piɗɗen huuɗo ko ha laaɓa ceerde ɗum e leydi ndi mbiyen ko makkari ndi jiɗɗen wuura kanko en jiiɗa ko wuura ha mbaɗen ɗum noon ha feewa hay neɗɗo e hoore mum so dertimama sa fiyani ɗum ko moƴƴi tan sa renaki o bettatma o tampinma ɗum noon huuɗo ko woto bettu en tampina en sa fiyama seeɗa tan womre wotere a wi Allah o de fii kam muusi inde nde an kay ka dabɗo ha gasi oto en ɗo tinnoɗen no moƴƴi daroɗen jahanen huuɗo ko goto e men fof ƴettu pellital gongal joni en mbaɗi essence men en mbaɗi gasoil men en mbaɗi huile men en mbaɗi fofof ala ko heddi jehen gollen guesa mba ƴeew mawɓe meɗen ɓe fof ko remɓe qur'ana gonɗo ko ulama o enne kadi ko jangguɓe woni ɗo ƴeewe mo yorni tengaɗe mabɓe eɓe jogui lone mabɓe kamɓe e mabɓe fof sembe moɓe gondi to Allah o fof eɓe joƴƴini ɗum ɗa ɓe gara ɓe nanda e meɗen ɗo ɓeɗo jiyaɓe Allah ɓe jiiɗo ko remɓe qur'ana reeni fannuji ɗi fof reeni nahwu lugha fiqhu maani bayan badi mantiq hisab miras ila ma la nihaya tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV machallah no mbirunden guilinani ni enen jokkodira ceerno meɗen ceerno Alaji Aliou Kane mo gandanduɗa kañum woni mawɗo dawol kamɓe gandi gueɗe ɗe ne gone yarude ni dokkamo salmina bandiraɓe caggal muɗum kadi o artana men to banggue dawol ngol holno yiiri ɗum e ndeɗo ñalade hande kadi holko dawra kadi to banggue guure saraji ɗe beele notitima hen eko nandi hen eɗen gandi hakkude aset o e oɗo ñalawma aset hande kadi so tawi won dawi bannoɗi hen foof de ma waw humpidde men ɗum noon ceerno bisimilla calmina bandiraɓe on tuma kadi nomin namdi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu calmini ayaw ngo kala ɗo ayaw ngo wawi yettade e sawtowol ngol alhamdulillahi rabbil alamin hande ko ñalawma aset ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mo gadoriɗen dawde e guesa ceerno kala aset alhamdulillahi hande kadi Allah dawtini ene e nder guesa he hande noon nayori ɗen ko to banggue makkari ndi eɗen gandi dawi men ɓennuɗi ɗi e wonno ko maajo o e guerte ɗe hande Allah nawtiri en koto banggue makkari to alhamdulillahi rabbil alamina dawol ngol hande ngol ari no feewi yimɓeɓe notitima no moƴƴi madinaɓe jalti ko ɓuuri kadi noɓe jaltiranno e dawi men ɓennuɗi ɗi guure saraji ɗe kadi won hen arɓe notitade kadi e dawol he ha madinatu waɗen ha guure takkiɗe ɗe eywa faade kadi to banggue nemataba en dingira en e ɗen ɗon guure kamɓe fof hande kadi kamɓene Allah addiɓe e kawriti e dawol madina ngol alhamdulillahi rabbil alamina hande wona ko e makkari he golle parcelle men keɗo banggue funnague guesa ba on parcelle en jii makkari makko alhamdulillahi rabbil alamina ene rewi lawol makkari ndi nde wonno pompe ɗe kadi ene jaɓani en to banggue sen ƴeewi gila makkari ndi awa ko joni ndi dañata dialo saabu ko remano e mayri ko seeɗa wonno banggue lawol ngol ko heddi ko
ko joni woni e remede sen jii makari ndi yeehi hande tolnima ɗo e ko Allah e nelaɗo muɗum ewa kadi pompe ɗe kadi balli en alhamdulillahi rabbil alamina dawol ngol ene yaaha no foti yarude ni eɗen hen en cuwa ƴeewde inchallah tigi ceerno to banggue makkari ni miɗen jinno humpitade to banggue hectaruji muɗum ɗo tolni beela kadi na waɗi ko ɗoftete walla ala e makkari ndi alhamdulillah rabbil alamin fodde ko rema hen ko ene yaaji saabu ene tolnodira e feccere guesa ba eɗen gandi guesa ba ko 120 hectares capanɗe jeegom ɗe ko makkari e capantati ɗe goni guerte capantati goni maaja e makkari ndi wadde ko feccere e nder guesa he e alhamdulillahi rabbil alamina e golle ɗe noon ene jaaha e fodde kadi wonko eɗen gandi kadi ko machine o awno makkari ndi ene jogui hen ko foti ɗoftede seeɗa kono noon eɗen mbawi wiide kam hikka o e awre nde alhamdulillahi ene ɓuuri samorde e duuɓi men ɓennuɗi ɗi e saabu ene waɗi hen ko ɗefte kono kam ene ko heewi hen ene samori ene hakkidi alhamdulillahi rabbil alamin tigi ɗum noon namdal gotal ma to woni ko keddorɗen machallah ceerno oɗo ñalawma hande kala momin jokkodiri emin jiiɗi waɗan min wasiya wonande sukaɓe dawoɓe ɓe nde wonno eɗen gandi machallah ko yidde woni ko addataɓe ga eko nandi hen garagal ngal noon ene yiya motoji ɗi autoji ɗi kadi ɓe jarata seesa eko nandi hen hol wasiyaji joganɗen faade ma eyi wasiyaji ɗi eɗen keewi haalde ɗum e kala duuɓi ene haale e guila e seere men ardiɓe en guesa ba ha e mawɓe ɓe serani e haalede nde wonno en jii dawi ɗi sukaɓe ɓe nooɓe dawrata ni ko par groupe aji leegal fof e groupe mum walla diwan fof e groupe mum e ɗin ɗon groupe aji noon gardata ko concurrence eywa nooɓe jarata e lawol heeni wona ko feewi e wona kadi ko ɓuuri e saabu ko ɓurno hande so tawi aɗa dawana jiyaɗo Allah poɗɗo ni e poɗɗa ardude koye needi garda e needi walla gollira needi saɗa hoota kota e needi e ko ɗum woni ko ceerno men kadi yiɗani en needi kala ko rokkani e hay hunde rokkata needi ko kañum rokkata kala neɗɗo gueɗal ngal o dañoto Allah ko needi makko e rokkata mo so tawi needi ala hen e ɗum ene manki e ɗum noon eɗen mbasi o sukaɓe ɓe kamɓe foof e wonde sukaɓe e jogade ƴiƴam cukagu eɗen gandi ko cukagu wannataɓe ɗum e kono noon eɗen mbasi yoɓe tinno ɓe gartira haqqillaji mabɓe ɓe jara no ɓe poti yarude ɓe garda no ɓe poti ardude ɓe kotira no ɓe poti wotirde ɗumne kadi ko ɗum woni kisal mabɓe e saabu hitande foof en jii askidaji ene mbaɗa hen e ɗin askidaji ceerno men yiɗanani en ɗum enen jinnaɓe men kadi dawnoɓe en ɓe kadi jiiɗana en ɗum e ɗum noon ko ɓuuri wonde kisal men ko ardude needi ɗum woni kisal meɗen ko ɗum woni ko mbasirɗen bandiraɓe ɓe e dawi ɗi kam alhamdulillah eɓe dawa dawol foof kadi ene ɓuura ɓeydade dawol ɓennugol ngol communication o kadi hanki o kadi nanama golle ɗe kadi manam kadi ene golle ene yaaha no fotiri ni e ɗum noon eɗen dowa ɗo konngol meɗen assalamu aleykum wa rahmatullah seydi kan jarama ɗum no musidɓe tedduɓe machallah yo Allah rokku men nande ɗiɗo wasiyaji kono kadi naftorade ɗum kono kadi ceernajo artani men to banggue golle ɗe ko dawra ko eko nandi hen ɗum noon en jokka golle ɗe ha yesso hawre dewelen de ɗiɗi so